altina nayi juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital men ɗemgal pulaar ko ni hen sifori refto qur'anil karim yuɓɓinama to dehle fulɓe kanko ceernajo wo holliti sukaɓe makko jeeloytako gam hulede guyka sukaɓe o saaha mo gonɗen kono wo erima laamu leydi sénégal nde wallata sukaɓe janggoɓe e duuɗe taweteɗe leydi sénégal pelle tati rewɓe taweteɓe nder département mo Linguére ɓe juɓɓini ñalɗi fuwar ɗi ñalɗi noon ko yurnitade oɗo saaha koɓe liggoto ko holno ɓe mbaɗirta ha ɓuura yencinde hakkude kosam e gueɗe goɗɗe demeteɗe e nder falde nde kala yuɓɓinama ñalɗi laaɓal taw kadi ɗen ñalɗi yuɓɓini ɗum ko jagorɗo kalfinaɗo booɓe kame jagorɗo kalfinaɗo taaridi ɗe ñalɓi juɓɓinama toon to Diourbel kabaruuji men coftal ɓalli jadeten koye Amadou Issa Kane. musidɓe tedduɓe on calminama on juurama on jettama on ñagama duwaw no mbirunoɗen gardidi kabaruuji men jeheten ko ha toon to dehle fulɓe noon oɗo saaha ceernajo mo ganduɗa biteɗo Maham Sow o holliti kanko sukaɓe makko almuɓe gona yelotoɓe kamɓe kala hewde koye nder galle makko he tan ɓe gonata gam oɗo saaha hulede guyka sukaɓe kono kadi wo holliti duɗal ngal ko duɗal jangguinowal qur'anil karim gana toon to dehle fulɓe wo holliti noon laamu leydi sénégal oɗo saaha aɓe mirti juuɗe mabɓe nde wawata walludeɓe hakkamɓe kala sukaɓe ɓuura wonde e sénare ɓe kolliti kadi ɓe jangguinta koye cekke woni noon hunde tan sañete fewne waɗeno comme sekketaji ni ko hen sukaɓe goni saaha so hendu ari walla so tawi ɓuɓol ari ene tampinaɓe no fewi ceernajo Maham suuti toon konnguli mum o suuti konnguli makko koye micro Amadou Ka. har ode tawa ko alquran tan jangate tawa e wa sukaɓe ganna ɓe ittiɗo ɓe jippini a ɓinɗo ɓe ciwa hoot te pari noon dora jangu sharia woni lakdari en jangal son sharia inchallah eni en ɗo e dehle fulɓe e nder duɗal ceerno Alpha Aliou Sow ɗo noon ko sukaɓe jangata ɗo alquran kono ko e caɗele mawɗe ɓe jangata ha tengti noon to banggal nguura nde tawno jamano o joni guyka sukaɓe ɓe ina heewi no feewi ko ɗum noon taki tan yahta meɗa arta meɗa addaneɓe nguura hen kono wona komin mbawi wona kono komin mbaɗante komin ƴewde ko amen tan min gadda saabu sukaɓe a yii ni he tenen wona hen jeeloytoɗo ala ɗo ɗum laaɓtani ha fa ene jeeya e ɗaminare ceerno o nde nokku o mahate ha gonka almuɓe ɓe ɓuura moƴƴude e balle han ɗo min suuli han kam ko nokku o hoɗirde nde daaro omo fewne saabu on ji suudu hoɗo ndungu nina ara hirkeneli ndiyam te sukaɓe poti won koɗo waɗi sécurité sukaɓe poti koɗo oɗo laaɓti on jiɗɗo ɓe mbalata ɗo ɓe janggat ɗo ɓe ñamata han sini ko sa en balla weeɗo wawi en arano tan ko yo waɗi han daara o fewne haɓe mbawa joɗɗo ɓe dañi ɗo ɓe jangguiri ɗum faut tan laamu o mon hen jaggoɗo hen anduɓe joguiɓe din andu alqur'an kadi ɓe jagga hen ɓe balla goƴƴo ceerno o noon waɗi kono ka fuɗɗima nanede saabu Assane Sow mo ganduɗa o ko kañum resna kala ko fati e jangde to mairie mo Sagata Guet caggal nde arno ina humpito gonko duɗal ngal o holliti wonde kala ko waɗɗi hen mairie o ma o daro hen haɗum waɗe ma ɗum haale togo mairie to yimɓe daro hen ha vraiment ɗum ɗon ɗum wawa wonde mairie ene wallatno a daaraji he jojo waɗa ɓe okki ciment jojo waɗa ɓe ganduɗa ko basaŋeje wonata mais ɗum ɗo hande enen min ari ha jiyanmi hooram jimi foof nena ɗum yahari donc ko ɗum mo plaidoyer mo ganduɗa simi yahi min mo mbat porté vraiment ɗo mairie ɗo professeur Assane Sow amboni nodde kala mo ganduɗa o ina dilla e ko fati e balle daaraji he nde arata nahna juuɗe mum e oɗo daara mo ganduɗa o ko needi e jangguinde peewal tan takimo immade en hen nodda kala ɗo partenaire woni kala ɗo acteur neɗɗo mo ganduɗa ko bonne volonté kala ɗo wawi wonde te omo dilla ɗen ɗon affaire wa yunzila alladhina qalu ittakhadha Allahu walada sadaqallahul azim. Troisième édition ko fate banggue deftogol qur'anil karim yuɓɓinama toon to Kébémer ɗum noon ko école franco arabe jaaduɗo e jamanu on école noon ko juɓɓuɗo mo ganduɗa ala kala koye heddi so wona ɓe kolliti aɓe jangguina hen gueɗe kewɗe ko fate banggue
arab kam ina wonde qur'anil karim sukaɓe worɓe e rewɓe kala so tawi woni oɗo saaha laamu leydi ndi ene haaɓo ko fati banggue gueɗe ɗe pewani kamɓe ko ɗum woni koɓe darani ñalawma o noon hewɓe tawtorama ɗum gam walliddeɓe mawninde on ñalawma suuti toon konguɗi muɗum ko ceerno abdourahmani tall to école mo ardi taw koye micro amadou ka. école ko taki mo immo ko école jangguinde e needi woni yimɓe yoɓe janggu sukaɓe yoɓe janggu te cikkumi ko ɗum état sohli woni yimɓe sukaɓe foof daro ɓe darna hunde woni éducation te éducation woni foof e waajo wiyatno ko gandal sika wondani neeɗi wayi kono tan ɓandu ngo ganduɗa ala ruuhu neɗɗo kadi sika woodi gandal siko ala gandal ne wayi kono tan mahdi ndi ganduɗa kondi fewnori tan ndi mabbi ɗum woni neɗɗo majjuɗo kono ɗum fotidi neɗɗo o ndede Allah wi iqra bismi rabbika tan janggo a inde jomma ɗon tan neɗɗo o foti andude ko Allah mal insana ma lam ya'lam won inde neɗɗo o foti dari ina andina yimɓe te nela sallah sallam wino ko khayrukum man ta'allama alqur'ana wa allamahu o ɓurɗo yimɓe he woni o janggude alquran ha para ina jangguina alquran te sababu noon wadde ɗum woni yo sukaɓe janggu alquran yoɓe tinno ɓe jangguina ɓe jangga ko ɗum woni sababu o sabu nela sallah sallam wino ko ɗaɓɓe gandal hayɗo ɗo sin tawi ko sin jahato ɗaɓɓon ɗon gandal wino kadi gandal ɗaɓɓude gandal koko woni farilla a neɗɗo he woni juulɗo gorko e juulɗo debbo he kono ɗum ko yettere Allah ɗum woni sababu darnude duɗal ngal min noddi kalmo juulɗo foof min noddi ɗum a jangguingol a jangde a ɓamtare lesdi ndi te lesdi siko wona sikɓe janggani ɓe ne'aki tan danaka lesdi nattat to won lesdi huccudu yees te min wi Macky Sall yo ɓuura tinno a éducation he saabu éducation woni foof saabu neɗɗo siko ala éducation ala haydara surtout ma no needi islam saabu needi islam hen jangguinanma foof ganda hoko woni jikko ganda hoko woni moƴƴere ganda ko woni avancement ko ɗum needi islam jangguinta neɗɗo. ñalawma refto wongo qur'anil karim yuɓɓinama toon to daara jolof on ñalawma kadi yuɓɓina koye duɗal ngal ɓe mbiyata darul arham taw kadi ganduɗa ngal duɗal ko ngal darna woni duuɓi ɗiɗi kono oɗo saaha ɓe dañi hen renɓe qur'anil karim kanko ceernajo ceerno oumar ndiaye jeeyowo boutique mo ganduɗa mo jomiraɗo memi ɓernde mum wi kañum yiiɗi ko ruttitade gam jangguinde sukaɓe toon to daara jolof o holliti weltare makko mawde no fewi caggal nde sukaɓe kala goni e mbadi peewal taw kadi ɓe gona yelotoɓe ko ɗon ɓe ñamata ɓe jarata teni kadi o yaari hen tan ko Allah kono o erima laamu leydi Sénégal kanko e hoore makko nde wattata haqqillaji mum e duɗe sukaɓe suuti toon konguɗi muɗum ko Oumar Seck o suuti konguɗi makko koye micro Kalidou Ba. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين ما شاء الله كورم إني جانغت دو القرآن الكريم taw ko sukaɓe fof ina arno ɗo han min ɗo mi weltidi o ñalawma weltugol ay goto andani wax dëgg yalla puisque yimɓeɓe fof ina acci sohla mum ina acci aaju mum ina arno do pour que yo nanne sukaɓe ina jangano ɗo alquran te taw ko nayi timit ala jot ala aydara wax dëgg yalla min dal min weltidi fof kala kan nando non aɗa andi Oumar Seck ko almudo tan ko commerçant mais nak almudo ɓuuri hen tit wallahi mi dañi résultat ko yonde puisque mi dañi sax sukaɓe diɗi ini wanno in hafisul Qur'an waaw sukaɓe diɗi foof ina wanno guila alif lam mim bomene jinati wonas aɗa andi ɗum ko ballal halla tan mi ñagono yimɓeɓe foof yo en wat ɗum duwaw ɗo min foof ko wonna ɗo yo Allah wat hen jaam no heewi inchallah alquran ɓuuri for foof ɗon min jaɗi caƴele puisque alay sago aɗa andi yimɓeɓe siko heewi ɗo te ni hewno puisque ni en mi dañi presque temedere nogas aɗa andi ɗum ko probléme mais probléme o inchallahu taala foof Allah ina wanna amen affaire wani nak min sohlano affaire laamu ngo he
yon wallu taalibaɓe ɗum woni gonga. والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا ñalawma ko fate bange foire taw ko yuɓɓinde gueɗe ɗe pewneten guilay murtoɗe mucceteɗe ha e jaaɓe kono ne kadi kosam tawe nebam haɗani ɗon tan yaltinde kadi nebemeje goɗɗe o kosameje kaɗɗe kam ene wondi e ɓirade kala kono ne kadi gaweje e wattude yoga e gueɗe fewnude lacceje kam e kodde on foire noon yuɓɓinama toon to Linguére taw ganduɗa ko pelle tati dariɗe gam yuɓɓinde ɗum woni Sharifalla kam ene wonde adref ene wonde rotek ɗeɗo pelle kala darima hen darde fayidinde gam wurtinde ɗeɗon gueɗe ngol lawol noon woni gomaɓe kono yiddeɓe ko jokkude e kala hitande ha diwan o kala wawana hoore mum to banggue ko ñamete e ko joguinoɗen hanki kala kamɓe rewɓeɓe noon ɓe kolliti yiddeɓe konde laamu leydi Sénégal wawata nangande ɓe no fewi taw kadi ɓe jewti koye micro Kalidou Ba. ngaluuji men tawaɗi ɗi so ɗi galɗinama so ɗi pewnitama ene waɗi nafoore tigui no fewi sabu sa ƴeewi ɗum ɗo ko mucceteɗe goni ɗo woni ɗo ko jaaɓe woni ɗo ko ɓohe woni ɗo ko gawri suuna woni ɗo ko ñebbe ɗum ɗon foof koko moƴƴi e oɗo foire noon mbiɗa sikki tan so yimɓe gimmima e mamba heɓe poti jogade jaɓɓal gongal ngal ganduɗa tawa yimɓe foof heɓe mbawa hen yittude koye mabɓe saabu ko woni koɗo foof ke ladde men hen immi ay baali ɗi hiɗini ɗo nayyi ɗi hiɗini ɗo pucci ɗi hiɗini ɗo jawdi ɗi hiɗini ɗo te nagge kala ko wone nagge foof koko nafat guila e kolte ɗe ha e gallaɗe ɗi ala hen foof ko boni foof koko moƴƴi alay saago min mbawa dañde matériel mo ganduɗa ko matériel bawɗo fewnude waylude ɗum taw alantami caɗele kadi somin mbayli ha min mbaɗi boutellaji ha paris min mbawa ɗum nawde kadi toɗo yeyete min mbawa dañan ɗum marché ɗo yeyete miɗen ñaagui noon guila e maire uji ɗi hay président conseil départemental uji ɓe mballa amen e matériel mo ganduɗa min mbawa fewnude ngaluji meɗen tawaɗi ɗi saabu ɗum ɗo ko bandiraɓe mabɓe rewɓe tan goni ɗo kadi ɗum ɗo ko ɗum liggey debbo so dañi liggey way kono famille foof dañi liggey e saabu wonko ɓesdata ko heewi hande kosam nebbam feeñi e nder département Linguére feeñi sol pastoral ɗo ɗum jeeya ɗo ɗum fagga wadde ko ɗum tan woni beelammo miɗen toro Allah yo Allah okku min ɗum ɓesde ɗo ɗum ɓesde ha ɗum wona foire wona foruji gonɗi ɗi hande nder département ji e nder région ngaji eyyi machallah leɗɗe ne waɗi nafoore no feewi saabu mucceteɗe no waɗa nebam no waɗa siro no waɗa jumri no waɗa foforol ala ko weddete e mucceteɗe jaabane ko noon ɓohe e foforol waɗede jus waɗe foforol jogui caɗele no fewi saabu miɗen jogui matériel ganduɗa hoorema miɗen jogui leɗɗe miɗen jogui kosam miɗen jogui fof kono min ngala ɗumen jeeyoyi min hino bonoye juuɗe amen chaque jour saabu so yiya ɗum heewi yiiɗa ɗum yeeyde ngal alara paaɗa ɗum tan heno lori minen jiiɗa tan wallede ganduɗa hoorema ay somin dañat place uji won Dakar min jogo partenaire uji garoji somin pewni heɓe nawtoto heɓe jeeyoyo min mi yaadañe soppoɓe leɗɗe min hay somi yalti galle amen somi yi neɗɗo ne soppa leɗɗe tan tawde welani kam mi wawa hen haydara saabu leɗɗe soɗe coppama ɗe mayat soɗe maayi toɓata so toɓani moƴƴata te ganduɗa hoorema ɗum ɗo ko yimɓe wona yimɓe tan guurat hen yimɓe yo jawdi wuura hen leɗɗe ɗe foof guurat hen joni so coppama so boni moƴƴani men fedde hesere darnama taw ko fedde fulɓe nde ɓe inniri fodde fulɓe noon ɓe kolliti koko yaɓɓa e nder Daara Jolof ɗum noon ɓe kolliti ɗum ko caggal oɗo listi ko fate banggue sumgoji sarɗiyankoji payaɗi ɗi ɓe kolliti hewno wonde e nder diwan mabɓe kalde lima ceɗɗo woni Jolfo lime pullo kono ɗo saaha ɓe teskima seɓɓe ɗiɗi ne lime taw pullo goto limaka ɓe kolliti hen noon mette mabɓe no fewi suuti konngudi mum ko nafi kaha gam wullitade oɗo saaha benno no yarata ni so tawi koni yarata kamɓe yataw ɓe jogorani yatirde hen caggal ɓe cuuti konngudi mabɓe koye micro Kalidou Ba. dental ngal min mbaɗi biyetegal ngal fodde fulɓe wonko sababu min mbaɗi ngal saabu oɗon gandi minen ɓe jooɗiɓe ɗo hande foof komin Benno Bokk Yakar mi acci ɗum wi Benno Bokk Yakar noon ko Benno Tas Yakar ɗum wiyete so oɗon laya on mbaddat ɗum hen
sabu minen ɗo min goni nder département de Linguére minen probléme edni imminani amen minen komin seɓɓe komin fulɓe komin naareɓe komin seeraɓe sabu ko ɗum Allah waɗi e département de Linguére eyyi ko idi foof noon tawi Macky Sall homo nana miɗen ɗum ɓe yo waɗan amen araftu ministre uji amen ɗiɗi ɓe wonɓe nder département de Linguére que ça soit Aly Ngouille Ndiaye que ça soit Samba Ndiobène ils ne sont là que pour leurs intérêts soɓe beelama hande si intérêt mumen darimo ɓe mbawra siko intérêt mumen serti ɓe garta heɓe gullotira kaani mais tout ça ne nous intéresse pas ko ɓuuri amen hande muus woni liste o jaltude nder département de Linguére par ce que hande si wiyama liste nationale 2 députés foof koɓe seɗ garen liste départemental 2 députés foof koɓe seɗ ɗum hay seɓɓe ɓe bom ɗum welani ɗumen liste o en woto fonnu won bombo weele e nder département de Linguére ko minen peeñi han tan miɗen laya kono ɓe wonɓe less kamɓe ɓuuri heew ko ça soit les wolof ko ça soit les pol par ce que injustice ala jaɓanata ɗum goɗɗo sa yi hande noon min jeeyi min mbaɗi rangé keeci yeewu askan wi min ƴeew min mbaɗi analyse par ce que yeewi askan wi e ɓen nder département de Linguére ɓe jaggui pulla ɓe jaggui ceɗɗo ɓe mbaɗi investir de ɗum woni réalité département de Linguére ɗum taki hande min gari min mbi ɓayre Aissata Ba homo ga Elhadji Malick Ndiaye yomin goto on liste de ñon liste onon taki Samba Ndiobène laaɓata hen wawa hen laaɓa par ce que hikka localité ji ɗi nde yimɓe mbaɗi campagne ha ƴettimire kam dari kam nomi adjoint ji 4 hay mbimi goto ala hen minen de kamɓe ɓuuri amen haalis ɓe mbi keɓe jogui autoji mumen heɓe jogui haalis mumen maɓe gar maɓe coot kono ma wonba sodaka de ma wonba sodaka minen dal ɗum woni ko metti amen ko komin Dara Hombo amen metti investiture député ɗi hina amen metti finoɓe to jahay Dara angal jahay Dara Jolofa ɓenne kadi kolliti mette mumen no feewi ɓe kolliti leegal mabɓe ngal so nangue muti tan ko pale wuyɓe kone tampini ɓe no feewi nde tawno leegal ngal ala coura ala ndiyam ene niɓɓiɗi tene kadi ɓe kolliti wonande ɓen dawriyankoɓe arannoɓe ɗon jamma e ñalawma kala ene podanaɓe kono ha hande haydara ɓe jiyani ɓe cuuti konngudi ɓe noon gam eradeɓe jagorɗo Samba Ndiobène Ka oɗo saaha so tawi ala ko waɗa yoɓe gandu kam kala dawriyanke nadɗo e nder leegal mabɓe ɗiɗo hen sumgoji payadi kala ko hefti ɗum kañum addani ɗum hoore mum suuti toon konngudi muɗum taw suuti toon ɗin konngudi to ngal ɗon leegal ko Oumar Ndiaye wo suuti konngudi makko koye micro Kalidou Ba. Minen programme hande yekkiti amen ko kasde droit ji amen leegal ngal ko ɗomin koɗi leegal ngal hangal mawni hangal yaaji kono ngal yeccitaka sabu leegal ngal hangal heewi zone uji koɗɗi ɗo nder leegal he kono politicien ji ɗi ganduɗa hoore ma ɓe natat ɗo ɓe beddane carte ɓe ala koɓe dañta nder leegal he woni depuis Mawa Ndiaye ha Ali Sala ha arte Samba Ndiobène dal courant dal mbiɗen ɗum manquera courant hay ndiyam hen ɗo manque courant dal min korima tan yo courant nata ngal leegal basgol courant hin amen jogini caɗele kewɗe caɗele ɗe hin hen jeeya leegal ngal on gandi hangal kala galle man haɗa hande hen waɗi élevé te hande élève sika janggi sika arti jiɗata ko walde janggo si ala courant jangata redouble kewɗo homɗo boyɗi mbaɗa redouble saabi ɗum ko basal courant oɗon gandi courant kam ɗum woni sécurité so courant ala tan probléme aji godat ngoy ko wodat hande motoji kala moto gujjaɗo hande nder leegal amen he gujja hande ngoy ko heewi nder leegal amen he ɗum foof saabi ɗum ko courant basal courant o mbo are nder leegal he kono noon mbo jippaki parti tan mbo waɗa potoji campama kono mbo dañani balɗe 5 ɗi gacci ho ko ɗum baggirguel tan minen noon min cafti de kala politicien nahɗo ɗo noon kala ko hemma ko an addani ɗum hoore ma minen kam hanti kala politicien bawɗo arno hanti kam a waɗanta amen courant tan a waɗatde hamin jiiya de wona bom diggol kam hanti min gonta ɗum heɗan neɗɗo a waɗat min jiiya ɗole kar noon inchallahu rabbi somo jippaki nder galleji he somo mottilaka min komin waɗoɓe mars tawi Samba Ndiobène wawa amen ɗum fewnan min mbaɗa jammarlo Macky Sall jombata kam ma wawa amen safaran ɗumin ɗum
ko fati e laaɓal woni kala nde tawno ko laaɓal neɗɗo tan wawata jogade sella ɗum jeeyi sababu jagorɗo taaridi yuɓɓini ñalɗi laaɓal ɗin ñalɗi noon wo yuɓɓini ɗum ko toon to Diourbel ɗin ñalɗi noon o yuɓɓini ɗum ko toon to Diourbel ko fati banggue fittude e lorde leɗɗe ɓe erima wonande yimɓeɓe kala nde mbawata toppitade taariɗi mumen dutto kadi lera leɗɗe kanko jagorɗo no wo suuti konngol makko koye micro Amadou Issa Kane. Parmi les priorités de son Excellence, Monsieur le Président de la République, pour son quinquennat, figure en bonne place le programme Zéro Déchet. pittugol laabi walla laaɓnude laabi wiide busuk fetal waɗama ɗo henna e Diourbel no mawɗo leydi ndi heewi wiide ni oɗon gandi kanko président Macky Sall ko kanko fuɗɗi ɗum to diwan mo Dakar waɗama Kaolack waɗama Thiès waɗama Saint-Louis ko hunde nde gandanɗa hoorema ene mawne amen saabu ɗum min jiiɗi ko laɓɓinde leydi ndi te kadi oɗon gandi programme biyeteɗo zéro déchet ko ɗum président de la république waɗi te kadi ko hullude yimɓe tan programme zéro déchet o kanko président de la république e duuɓi sappo ɗum laamiɗi ko ɗum umminimo ko fati e environnement kadi amin belti ko fati e ƴettugol sukaɓe ɗum itti o hokki ɗumen golle ko fati e programme feyndawɗi kadi ko hunde kadi nde gandanɗa hoorema ene ɓeyda ko wiyete ressources humaines ministére de l' environnement et du développement durable ɗum noon ardiɓe ɗo henna e Diourbel mawninde ñalawma o ko weltare mawde e ɓen ɓe gandanɗa hoorema min tewiɓe ɗo henna e Diourbel kadi e autorité ji administrative ɗum tewiɗo hen dogede e sukaɓe wonɓe e heewi ndawni kadi mi weltima kadde weltoro ɗo henna e Diourbel saabu ɗum ko waɗa e diwanuji Sénégal fof koko waɗa partout beele kadi Sénégal ene wawa labde kadi programme zéro déchet ene wawa wonde gonga. L'aménagement des politiques publiques, tout ce qui se fait à Dakar doit se faire dans toutes les régions du Sénégal. Amadou Issa Kane min calminima min juurimama. ceerno Abdoulaye Sarr en kisditini kadi calminagal ngal hande dimanche 9 juillet 2024. min nani hanki a ñaami ñebbe no fewi to Diourbel to. eyyi Diourbel de kam vraiment waɗi fayida sabu ɗum min mbaɗi toon ñalɗi baɗɗi fayida e gardugol ministre Abdou Karim Sall no mbiɗa ni kanko ardi kala ko fate taaridi vraiment miɗi kolliri kam wonde programme busub setal mo mawɗo leydi ndi waɗi initié o kanko Abdou Karim Sall o wi ko hunde mawde kadi nde hunde fodde toppitede saabu ɗum o wi wona tan Diourbel foti waɗede nde foti waɗede kala ɗo Sénégal jogui sukaɓe vraiment dariɓe e nder leydi ndi fof ene foti waɗede te kadi mawninama kam ñalawma o mawninama no fewi e Sénégal. gonɗen koye midi kono eɗen gandi oɗo saaha joni kamɓe ɓen wonande ardiɓe leyɗele Afrique de l'Ouest haɓe tawe to Accra lamorgo leydi Ghana toɓe jooɗi ɗo Sidiya o en cuwa taw andude oɗo saaha Mali Guinée Burkina Faso holko woni fandare mabɓe ma en gartoy ɗiɗon kabaruji garten koye coftal ɓalli. eyyi coftal ɓalli Abdoulaye Sarr no mbiɗa ni guidotoɗen d' abord haalde ko affaire coupe d' Afrique des nations ponnoɗo jouede to Côte d'Ivoire en 2023 ene wayno oɗo saaha CAF jooɗima toon to Rabat au Maroc holliri wonde coupe d' Afrique o wawa jouede e date moɓe mbinoyno joué o saabu ɗum aɗa andi Côte d'Ivoire e Gabon en ene tooɓa toɓoje ɗe gandanɗa hoorema ene heewi maaro détali te kadi coupe d' Afrique o wawa yadude e tooɓo wawa yaddude ndiyam ɗum tagi noon CAF nde ɓe jooɗi ɓe kolliri wonde fala budde ɓe dirtina coupe d' Afrique o ha 2024 oɗo saaha noon jaggama wonde coupe d' Afrique ponnoɗo jouede en 2023 toon to Maroc toon to Côte d'Ivoire jouete ko en 2024 hakkude mois de janvier et mois de février toon to leydi meɗen Côte d'Ivoire woɗɗani hen ɗum tagui noon baroɗe men ɗe deke eɓe mbawi moftude trophée maɓe coupe d' Afrique o ha 2024 ɓe mbawa kadi wattude ɗum en compétition par ce que ɗum teskama ɗiɗo dumunaji kala tugganma tan lewru mayno ndu woni tan tuggama lewru avril ha lewru juillet mayno ndu Abidjan heeɓi toɓoli ha hewɓe maayi hen galleji kewɗi nanni hen ndiyam ɗum ne woodi. eyyi ko fati kadi ha joni e coftal ɓalli garten koye équipe Marseille eɗen gandi oɗo saaha noon ene wayno ɓe certe entraîneur mabɓe ponnoɗo jogadeɓe saison prochaine o ɓe dañi entraîneur goɗɗo ene gasa noon ɗo e lewru ndu mayde maɓe mbat présenté entraîneur mabɓe o équipe mabɓe o kadi Paris Saint-Germain uji kadi woni koye haaldude e entraîneur ponno gonnoɗo Nice kono noon ɓe cuwato famodirde ha joni ene wayno Pochettino pour le moment kam konko woni entraîneur équipe Paris Saint-Germain ma en gartu hen kadi so wiiɗi Allah ko fati e championnat France oɗo noon biyeteɗo Sadio Mané ko joueur meɗen oɗo saaha noon o wonti joueur équipe biyeteɗo Bayern de Munich o waɗama présenté équipe o ni haw ɓorni ko numéro 17 hollirama noon wonde kanko Sadio Mané ɓornadema maillot numéro 17 o ko hollirde tan wonde enen ken 17 millions sénégalais ji ɗum noon kanko Sadio Mané o waɗi représenté
ko 17 million ngaji ɗin fof te kadi mo hollu kadi ko waɗatno Liverpool ko ɗum woni ko waɗata toon to Bayern de Munich en cettani coftal ɓaali sabu ɗen gandi Casa Sport ko équipe Ziguinchor kañum nawi championnat du Sénégal kañum nawi kadi coupe du Sénégal ɗum ɗon wayri no wadde kono oɗo sano eɗen gandi Casa Sport ene wayno nangue mabɓe koko fuɗi kamɓe nawi championnat kamɓe nawi coupe du Sénégal ha taki noon ɓe mbaɗi empoché fodde ujunnaji million ngaji 75 oɗo saha noon kanko Seydou Sané président Casa Sport o holliri weltade makko e weytade makko ene gasani ma en gartu e kabaruji men goɗɗi ko fati e Casa Sport ko heeɓiɗo henne ko kono en kaddoto e football Abdoulaye Sarr eɗen gandi assemblée générale fédération sénégalaise de football waɗino dimanche jawɗi to toon to cuuɗi meɗen Thiès Abdoulaye Seydou Sow ganduɗa kanko jogui kala ko fati e ligue amateur de football o holliri kadi weltade makko e weytade makko saabu ɗum yiyama kamɓe président club en ɓe kolliri wonde championnat Sénégal ko équipe aji 12 walla 14 hollirama noon ene foti wawde ɓurde ɗon wiyama noon maɓe jewtu ɓe ƴeewa holto ɓe nanodiri beele ene ɓeyde walla ɓeydetake hikka walla mo wuuri Amara Traoré ko équipe national zone o o holliri wonde faaɗi pour équipe aji ɗi ɓeyde saabu ɗum championnat ko joni joni gassi kadi ɓoyata saison uddita so yimɓe ne mbawi joɗade ha dumunno oɗo ɓenna ɓe ɓeyda ene waɗi fayida kono noon en kettoto Abdoulaye Seydou Sow ganduɗa kanko woni président ligue amateur de football e micro meɗen toon to cuuɗi meɗen Thiès. Nous devons trouver un parrain. Nous venons de gagner la Coupe d'Afrique. eyyi oɗon gandi addi min ɗo henne e assemblée général Thiès o ko fewnude golle ɗe ha feewa ɗo henne noon e Thiès min mbaɗi assemblée général mawɗo min kolliri kadi wonde club aji ɗi eɓe daari darde mawde gam kadi joude football mo gandanɗa hoorema ene waɗi fayida minen noon ɗo min kolliri wonde hunde rewi lawol te kadi emin dokka kadi rendez vous kadi ñande wonde saabu ɗum minen ala ko ummini min so wona football ala ko ummini min kadi so wona wadde feere ha football Sénégal yaara yesso ɗum noon on jii club aji ɗi foof gaari tawtorama e gardugol kadi Augustin Senghor waɗi ɗum no hanniri ni kadi minen min beltima no fewi no fewi mamin ƴewta noon ko fati e club aji ko wiya ene ɓeyde ko mamin daro hen darde wonde fayida beele programme on ɗon biyaɗo wawa wonde programme gonga kadi wawa kadi yarude yesso no hanniri ni eyyi bandiraɓe ko ɗum wonno komin jinno haalde ɗo henna e assemblée générale fédération sénégalaise de football bannoɗo ɗo henna e Thiès. Pour déployer la parole, Augustin et moi, nous sommes des frères. eyyi Abdoulaye caggal nde kettiɗen Abdoulaye Seydou Sow ministre kadi kanko woni président ligue amateur de football oɗo biyeteɗo Madi Touré kanko ardi kadi génération foot eɗen gandi kadi génération foot waɗi no doublé e champion coupe du Sénégal cadet et coupe du Sénégal junior coupe du Sénégal cadet ko génération foot hawi Oslo 3-0 coupe du Sénégal junior ko génération foot hawi kadi équipe Jambar mo Sali 4-0 woni biwuji nayyi e hay batte kanko Madi Touré on holliri weltare makko e weytare makko e oɗo tournoi kadi o haali kadi wonde kala ko fati e championnat o wi noon hakkude makko e Augustin Senghor président fédération sénégalaise de football way kono ndiyam ni ɓe galda probléme ɓe galda caɗele kono noon ko Augustin yiiɗi ko ɗum yiiɗi yidande hoore mum wona añande bandum en kettoto Madi Touré o haali ko fati kankone e championnat Sénégal ɓennuɗo hen o. Nous devons trouver un parrain. eyyi oɗon gandi championnat Sénégal ene heewi dole kono minen min jiiɗi ko kala nde coupe du Sénégal fayi jouede parrain o kadi wawa arde kadi min ɓeyda mawninde kadi golle ɗe ɗo henne noon min beltima e assemblée général o saabu ɗum ko hollude tan wonde hunde nde rewi lawol kadi min mawnini ñalawma o hakkudam e Augustin Senghor noon probléme ala ɗon kadi emin ñaago Allah kadi nde yimɓe mbawata jokkude golle ɗe beele kadi hunde wawa yarude yesso min beltima hen kadde beltor te kadi emin dokka on rendez vous kadi ñalawma goɗɗo. Augustin et moi, nous sommes des frères. eyyi caggal ɗum ɗon Abdoulaye cakkitortoɗen ko Matam eɗen gandi Matam woni koye suude demi final ligue régional de football kono noon kamɓe wonɓe toon ɓe kolliri wonde hunde ne leeli oɗo saaha ala foɗɗo football jowte e Sénégal kono Matam noon ene tardi tardugol ngol gandanɗa hoorema ene hulɓini saabu ɗum yiyama ɓe gayni championnat mabɓe kono ɓe korima ha joni ɓe cuude demi final o noon ko hakkude oxygéne Fouta e équipe Kawral FC mo Matam e hakkude kadi équipe Kawral Mango kañum foti fottude e espoir de Thilogne kono noon ha ɗo gonɗen ɗo zuwaka to gonɗen koye ndungu stade Matam moƴƴani woni koye fewntede kono noon kamɓe ardiɓe ligue ɓe kollidi woni ɓe goni koye heblade ɓe ƴewna ɗum ɗon suwira kono noon ma en garto hen so weeli Allah ƴeewen holko tagui demi final o zuwaka to ha joni Abdoulaye championnat uddi ko ɗum wonno kabaruji meɗen e ɗemgal pulaar ko fati e fuɗɗo koyguel Abdoulaye an e hoorema ɗo gonɗa ɗo nangue ma gue ne wayno koko ummi saabu ɗum yesso ma ngol leeri no fewi leeri ko julde on koye arde ñiiƴe ko cocca ha laaɓi ceer pour fewnitade tewo mbasa kam ɓuurtede anande mboɗani hen faya dimanche paɗo Amadou Issa Kane galle ma jooɗi peewi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henno wonno kabaruji garanɗi en altina hande so jomiraɗo haaji adi men ko altina paɗo ɗo e nden e jaam jogom mon.